kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy butikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama mone mon fof inde mum e yettode muɗum en garti e oɗo subaka aljuma ngam humnude aadi hakkude meɗen e yeɓiyankoɓe a yawo Piindi TV aadi o ko roɓindo jayndeji woni ko sifa e kellegal ene jayndeji leydi Sénégal joni joni o garen e jayndeji meɗen no piniri ha e koɗi dawri e oɗo subaka kanji kala e oɗo subaka ɗi ndawi kadi ɗi payi toon to Thiès ɗon ɗo ɓe tawoyta maw leydi ndi Macky Sall e on ɗon conseil des ministres délocalisé wondude e on ɗon conseil présidentiel kono kadi jayndiyankoɓe jejjitani alhaali Ousmane Sonko mo ganduɗa wi e oɗo aljuma hande ma yuɓɓin on ɗon meeting méga meeting toon to Mbacké haysinno tawi préfet on ɗon nokku koko haari ɗum hattama ko baɗowo ƴettu jayde li quotidien ko ɗon gudditirten nden jayde ari koye o programme d'investissement prioritaire 2023-2025 ɗum ɗon noon ɓe mbi ko ujunere temedde 5 milliards e haalis meɗen CFA ɗum ɗon woni ko happana walla ko hunana on ɗon diwan mbo Thiès on ɗon programme noon ne wayno joopi ko toɓɓe nogas woni 20 points e on ɗon tuma noon ina hen ko fate banggue nokku o tawi ne waɗe nokku jangde nokku ɓurɗo sembude to banggue jangde diwan leydi meɗen Sénégal jayndenkoɓe ina jañi hen e hello 5 enen nden jayde li quotidien jayde guindire nde losoloy e oɗo subaka hande kañum ɓuuri yaññade hen ɓe mbi ko conseil présidentiel délocalisé toon to Thiès ɓe mbi tan de ko junggo fuɗango kañum fawi hande e dow Thiès ɗum ɗon noon ko hollirde wonde ɗen toɓɓe nogas cembuɗe tawi montant muɗum to banggue koppareje tolnimi ujunere e temedde 5 milliards e haalis meɗen CFA tawi foof noon fayi koye ɗiɗon nokkuji jopaɗi ina hen on ɗon lawol lana jordi woni chemin de fer kono kadi ina hen to banggue jangde e heblo woni formation hani e sécurité nden ko économique woni faggudu to banggue maaje ɗe kono kadi pétrole et gaz kam heedani hen caggal e ɗen ɗon toɓɓe janiyankoɓe gaari hen e golle sukaɓe tourisme hani e fannuji kewɗi foof de hande o jopama toon ndema kadi heedani hen caggal janiyankoɓe garti e konguɗi ganduɗa ɗe ko Idriss Seck kam ne suuti fewde maw leydi Macky Sall o wi ko ñalawma hande o a holliti doole e sembe saabu miijoma tan haɗani e Dakar ha ɗon ɗo jamñajo kono ko yettima e dendagal jokli Sénégal kala e kuuɓal goɗɗo cuuɗen ko goɗi ko docteur Abdourahmane Diop mo ganduɗa docteur Babacar Diop ko noon tigo wiyete kam woni maire mbo wuuro Thiès o holliti wonde maw leydi ndi ina jogdi rendez-vous histoire tawi noon ko ngam o winda tarikh mantiniɗo to banggue leydi Sénégal o joopi ɗon noon ina wayno ko wasde on ɗon ƴamde lefol laamu lawol tataɓol siftinde on ɗon Babacar Diop kanko noon ko maire opposant kono de omo jeeya jaɓɓiɓe mo ganduɗa kam woni maw leydi ndi Macky Sall wona kona ɗum ko noon jaydenkoɓe gandini en on ɗon mesure ko wiyete mesure individuelle manam tan pellitɗe maw leydi ndi ƴettani hoore muɗum ko suɓade biteɗo El Hadj Mamadou Diawo woni Mamboy Diawo suba woni directeur général mbo caisse de dépôt et de consignation Abdoulaye Diagne kañumni suba woni directeur général mbo impôt et domaine woni ko janiyankoɓe le soleil ɓe jañi e oɗo subaka jayde le quotidien nden ɗon ari on ɗon tournée économique toon to Thiès ɓe mbitan de ko Thiès e oɗo saha hande ko nokku mo ganduɗa o ko nokku ƴettirɗo pellitte ummorade e laamu leydi Sénégal on ɗon conseil délocalisé no wayno hunima ujunere temedde 5 milliards e haalis CFA ɗum koto banggue investissement prioritaire kono kadi janiyankoɓe mbi ko maw leydi ndi Macky Sall heeɓi duwuji on ɗon ceernaji gonɗo toon ngam o wawa jokkude golle makko ɗin ko nguɗen jaaji e hello 4 e 5 ha 11 e nder nden jayde le quotidien
jayde les échos kam natiri dingaral no jirɗon ni ko on conseil présidentiel ko yutti ɓamtare on ɗon diwan mbo Thiès janenkoɓe mbi ko Idrissa Seck de ene wayno yimani mawleydi Macky Sall kono o haɗantana yimdemo yettudemo kono kay ko hollidima lawol ɗo foti yaltirde ɗo o yalte jaltal pewgal janenkoɓe ne pamminen ɓe mbi ko Idrissa Seck ne wayno holliti wiide wonde ko mawleydi Macky Sall yiyande muɗum de diwti ɗo e wurlamorgo ngo Dakar kono kay huftinide e dendagal leydi Sénégal kala e kuuɓal e on tuma noon o wi komo ero mawleydi Macky Sall to banggue konnguɗi on message codé no janenkoɓe mbiri no wayno tan ko yo on ɗon wat ko tarih ina haalta e muɗum to banggue gueɗe moƴƴe dada aussi e ɗemɗe ɗe ganduɗa ɗe ko ɗemɗe bonde ɗum woni ko konnguɗi Idrissa Seck haali henke ko yetti e on ɗon sall ɗoɓe gardatono on conseil présidentiel kam e conseil des ministres jayde Walf Quotidien kañum kam ari carrément e on ɗon troisiéme candidature ɓe mbi ko Idrissa Seck e oɗo saaha hande fitni mawleydi ndi lawol ngam ɗo rewi fewde e retraite manam o wasa jeeri sumgoji paaɗi ɗum woni ko jandiyankoɓe mbi goɗɗum ko jandiyankoɓe gaari koye ɗin milliards uji ɗi ganduɗa ɗin ko conseil de ministre de localisé ɓe mbi ko Thiès heeɓi tooɓo ko fate banggue hono kunali ko fate banggue ɗin milliards uji aɓe janni hen e hello mabɓe sappo e nder nden jayde Walf Quotidien jayde enquête kañum wi tan ko Macky Idi e Babacar Diop no wayno ko le pacte de Thiès ɓe mbi oɗo saaha hande ko ɓen ɗon tato kala ko yimɓe ɗaminaɓe ene jogori wonde candidat ji sumgoji 2024 kamɓe tigui jodduno hanke ngal ɗon tabal gam wadde conseil présidentiel janenkoɓe mbi noon ene wayno ko fannuji kewɗi kamɓe peeje pelliti ƴettama toon tawi jaaru muɗum tollima e ujunere temedde joyyi milliards e kalis CFA Thiès noon ne wayno ɓe mbi tan ko waɗa nokku avenir mo ganduɗa o ko avenir éducation woni jangde leydi meɗen Sénégal kono kadi janenkoɓe garti e konnguɗi ɗi Idrissa Seck suuɗi toon fewde mawleydi Macky Sall ɓe mbi de ɗin konnguɗi inen jogori hawnitoyade janggo saabu fama ɗo ko Idrissa Seck yidde muɗum koye mawleydi ndi wasa wadde troisiéme candidature haysono tawi ko ɗum message codé no jandiyankoɓe ɓe mbiri jayde l'observateur ari on ɗon message codé moɓe mbiri politique mo ganduɗa ko jaadigal hakkude Macky Sall Idrissa Seck ɓe mbi de ene wayno Idrissa Seck leader mo rewmi o no wayno waɗi pression fewde mawleydi ndi Macky Sall kono kadi janenkoɓe linciti dossier ji mumen gaari e ɓataki mo ganduɗa ko kanko Idrissa Seck o meeɗi winde ɗum Abdoulaye Wade en 2011 e saaha nde on ɗon yinno wadde troisiéme candidature ɓe mbi de ko hono on ɗon ɓataki konnguɗi muɗum tawta hanki e huno ko on Idrissa Seck to jodduno e mawleydi ndi Macky Sall toon to Thiès koɓe kadi garti fammin wonde ujunere temedde joyyi milliards e halis CFA ɗum woni ko hunana ɓen ɓesguli e Thiès e ko fayi arde jayde Vox Populi no jirɗon ni ari e titre goɗɗo ɓe mbi tan de ko ñalawma kulhuli woni ko yiya toon to Mbacké on ɗon préfet mbo Mbacké kañum waɗi haaɗi on ɗon méga meeting mbo Pastef yinno wadde toon e subaka e ñalawma hande o ɓe mbi tan ko Ousmane Sonko no filñi hono o filñitima kono kadi o hawñitima ɓe mbi tan ko Sonko c'est rebelle manam hollirde wonde meeting o koko waɗata so tawi ɓe jaaɓi e soɓe jaaɓani foof de hattama yuɓɓinde on ɗon meeting e on tuma noon ɓe garti wiide wonde kanko Ousmane Sonko ni o yonnani hanki ɗon ɗo Padoua leegal bitegal ɗo e Dakar ɗo yahanno pour wadde ko wiyete ko visite e laabi ɗi ko ɗon police o wedde cortège makko gaz uji lacrymogène nden noon Ousmane Sonko wi ɗon ɗo woni mawleydi ndi ina yoɓa politicien ji e convoi muɗum politique toon to Thiès kanko o haaɗe wadde ko yiɗi wadde ko ɗo nder leydi Sénégal ɗum ɗon wona kene ɓenna e wiide makko noon foof koko gasata ha laaɓa ceer hande o mo yuɓɓini on ɗon méga meeting toon to bite diwan biteɗo Mbacké jayde le témoin quotidien kañum ne wi ko Pastef inana haari e oɗo saaha ngam wadde on ɗon meeting toon to Mbacké meeting kaɗaɗo tawi haaɗi ɗum koɓe ganduɗa kañum tigui woni préfet nokku o janenkoɓe mbide ko oɗo saaha hande ko kulhuli ina joga e on ɗon diwan mo Mbacké haysono tawi haɗi nde waɗama ɗo hatta ko Ousmane Sonko wi koko yuɓɓinto on ɗon meeting kono kadi mo juuloy toon to juma mbo Touba e oɗo ñalawma hande woni ko janenkoɓe gaari fammin e hello nayyi e nder nden jayde le témoin quotidien jayde libération kañum ne ari wi kadi ko accident ji ɗi garti ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon ko accident goto waɗi toon to bolol bitegol autoroute mo ganduɗa ummori ko toon to hono banggue AIBD Dakar on accident ni yoɓima ko tolni e pittali yimɓe joyo barmini jeeɗiɗo tawi hen goto ko tampuɗo ɓe koliti wonde noon ko camion walla ni mbiyen ko auto 15 places jolnuɗo 18 places to banggue surcharge kañum tigui yinno doublade camion ko ɗon o feeri on ɗon camion par caggal ko ɗon noon waɗi o yani yimɓe ɓeɗo joyo kawri hen e ladial jaynen ko ɓeni cifo hen e hello nayyi e nden nden jayde libération jayde witende stade quotidien nden ɗon e oɗo subaka hande ari
ko ɓe mbi ko hankkadine de Aliou Cissé ne foti uddidde hankkadine gonɗon weero ɗum ko gam nandude hen ɗin jour uji local ɗi ganduɗa ne petɗo nder leydi meɗen Sénégal ɓe garti hen kadi e famminden wonde oɗo saaha hannde omo ganduɗa ko biteɗo Pape Mamadou Sy mo ganduɗa kam tigui woni gardien de but équipe locale o oɗo saaha hannde omono duña mbawka Edouard Mendy e Alfred Gomis wondude mo ganduɗa kam woni Seny Dieng foof ene tawe hen ɓe mbi ko Lamine Camara on ɗon meilleur joueur on ɗon compétition hollitama wonde de kanko kadi omona e Pelé Bamba Dieng wondude mo ganduɗa kam woni Pape Matar Sarr ɗum ko caggal nde o signini contrat makko toon to France club ne wiye FC Metz goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko kulhuli hande o jogari fewde e Lionel Messi ɓe mbi tan de ko Paris Saint-Germain nana signé oɗo saaha ɗum ko caggal gagnande on ɗon le Pulga goɗɗo gonɗo en forme oɗo saaha hande ko on ɗon capitaine buteur mbo Al Nassr on ɗon ko Cristiano Ronaldo petto toon to Arabie Saoudite hanki o marqué ko tolni e bituji 4 e nder 36e minute e on ɗon premier mi-temps janen ko ɓe mbi ko le monstre mo ganduɗa kam tigui woni e Cristiano Ronaldo fi hanki toon to Arabie Saoudite guddirten ko la tribune sport ko jayde wiite noon nden ari ko e Sadio Mané caggal nde o wayri terrain o guilñene 12 lewru décembre ene wayno Sadio Mané ma joue football ma artu e match ji ɗi jogori wonde ko ñande 26 lewru février nduɗo lewru ɗum noon koye championnat hakkude mabɓe e toon to Bundesliga allemand gasi ko yewiti e roɓine men jayndeji e oɗo subaka hannde joni joni o paaɗen koye fait divers woni gueɗe rendo gueɗe rendo e oɗo subaka hannde kalten koko yewiti e duttonto jandi witende le quotidien e hello mabɓe tati ɓe gaari e haalanden accident baɗɗo hanki subaka law sanga 7h30 toon to nokku ene wiye Bargny walla Bargny ɗo waɗɗani hakkude muɗum e gare terre mo ganduɗa ko toon to Rufisque ɓe kolliti wonde ko on ɗon train woni train express régional TER kañum feeri ɗon neɗɗo goto gonnoɗo e dow on ɗon rayi neɗɗo ko ɗon hawre ladial ɗum noon enen kam mbiɗen ko wona train o feeri neɗɗo mais ko neɗɗo o feeri terrain o sababu o noon ko famde en sensibilisation baɗaɗo hen kono kadi e danger woni caɗele e kulhuli jogaɗi hen ɗi kono kadi e on ɗon sécurité barrière uji baɗaɗi hen holno innama aadi ne wayno taccirta ɗum ɗon foof et puis kadi ne andi danger gonɗo hen e on tuma jomum daro e ngol ɗon lawol ha ko terrain ina fero ɗum te eɗen gandi doole e sembe terrain kadi eɗen gandi kadi aussi nden ko wonka eko yewiti dow ɗin ɗon booli e on tuma noon andaka on ɗon neɗɗo beele hakkillo ina sembi walla omo selli to banggue terɗe hakkille makko kono kam no wawi wade foof addi kulhuli kono kadi yimɓeɓe koye munen jonnani ko yewti e on ɗon neɗɗo mo ganduɗa ko jaaɗa ha toon won hen ne mbiya beele wona wartare ɓe hen ene mbiya beele wona fannuji goɗɗi e gueɗe baɗe noon beele omo wonde hakkille makko no wawi wade foof kam hunde wona kene yonne to banggue on ɗon batten erago fewde dendagal ɓesguji leydi Sénégal ha tengti e ɓen wonɓe ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɓe ganduɗa à chaque fois so tawi a yi ngol ɗon lawol train express régional ma yi hen ko witte des objets ina caami hen woni soit ko bidonŋaji soit ko kippode ko wayno kippode siwoji walla tekki e ko nandi hen ha e mbusuji te eɗen jii kala ƴettowo on ɗon train sa are garo ma nan communication woni on ɗon communiqué ina haale ɗemɗe ɗe ganduɗa ko ɗemɗe bawɗe haalede ɗo ene wiye wondene yo yimɓeɓe goɗɗo on ɗon rayi yo kadi calo weddade hen ko ganduɗa kañum woni objet ji mumen woni gueɗe ɗe ganduɗa ɗe koɗe jiirani e fanno kono ha hande mbiya Sénégal naɓeɓe ina jokki tidde koye ina jokki aussi wadde ko weli ɗumen e dow ngol ɗon bolol ha diwi ɗon ko neɗɗo e hoore muɗum wiyata ene waɗa traversé ngol ɗon lawol ha ko train ene fero ɗum wadde firtini ko manqude rentade nan ɗon kono kadi wasde famde ko haalte ko walla wasde heɗade nde kadi nan ɗon kono kadi wadde gurdam mum en danger saabu eɗen gandi train o so tawi ferima neɗɗo o kam ko neɗɗo o tan heɓata ɗen ɗon caɗele kono yimɓeɓe e train o kam dañata on ɗon impact mo ganduɗa ko négatif wadde eɗen ero moni kala yo faam heeɗo ko nante ko sensibilisation woɗɗo doga ndeɗo mayde nde ganduɗa ko mayde yawde saabu eɗen gandi so neɗɗo ferima train o kañum mayre kono kadi so train ferima ɗum kam en kalta haala muɗum ɗum no eɗen mbiye kanko cankiɗo yo Allah yurmo yaafo harnamo aljanna goɗɗo kadi aussi rewo ɗon wonan ɗum sensibilisation beele ne wasa hebde hon ɗum ɗo kono kadi sensibilisation yo yaaj
yetto e koɗorɗe yetto e galleji ɗi hay ɓen koɗani Dakar yo mbaɗe onon sensibilisation beele so ngari Dakar ina mbawa rentade e fannu koɗi konngudi guddirten e oɗo ñalawma hande to banggue revue de meɗen presse hono Roɓino Diayndeji en jetti Mansour Sow to banggue caméra montage ko Ali Fall toon to régie kamɓe kala ɓe calminama ɓe jettama aadi moon e Roɓino Diayndeji ɗo en e Piindi TV ko altini yaadude hen Aissata Ndiaye ɗo e nden yo jaam jogomin jogo mon on jarama e kettugol bon week-end. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.